hankanti pisinaji ne doga taƴata ɓesnoje ne ngara hurli inen ne jima musique aji ɓe mbi musique aji nanata lahara to leɗɗe nan toon leɗɗe ɗe ko musique piyata so tawi Allah yiɗi hennude naatɓe aljanna ɓe son hendu wotoru nana e aljanna hendu ndu dillina ko kulde lekkiti leɗɗe ɗe mbaɗi ko kulde hendu ndu dillina leɗɗe ɗe tan kulde ɗe dilla tan musique o wona e hangude hankanti son o wona e wadde hankade o wi so tawi hoddirama nela salala o wi so hoddirama ko aljanna gonnoɗen ga eɗen guuri sen keɗima on musique en mayat Allah e welte to ɓeɗi heɗade wona cappacoli ga o alay to o cappacoli poɗɗa ɗaɓɓoyde on cappacoli nan toon goppaɗi ga bannay fof bedɗa ce ƴeewa o to saɗa yiɗi kay dañta